ايوه سندوتشي مثلا تشيفت دي بفوت حالي فوق بي بالقرآن وانا ما وانت نفي ايوه نو الله وعد اتقوني كونو قد حالا ما قفزي وعد حالا يفو كدير ايوه نو قرآن كده جيكو بي كده ليو خوال كده كونو قد دور قوات كده وعد بودي كده بي كدير مجمة الليل ذو القدر بول جمعة يقول لك بندرا بي فدنگو حتى بانگو پانا جنسينو فمي دنجو دو هم هاجو كنو هاد كده بو تلفون گو في جوگي تلفونو بي هنگا فين تلفون تن بي جيبي قوال لما يدن تلفون جيبي ان شاء الله كونو قولنا نعيش فما نعو الله يلا وليها بركة يحضر بعد دي هنگا سيئر اخو ما على نمنر يعني بيلان كو فاتي فاتي القرآن هو اللي مونت في النهار دو على كو حال نو سو يام بول يو حال كو فاتي بوري القرآن بوري القرآن هو اللي مونت في ان سنجي واو بقرآن بي wal ikitobe qur'an en jangga en jiido wawde dum be qur'an sallallahu alaihi wasallam haale mumen ko gal bon yita wonde jango bawdo al janga dum wala gono ikitodo mo darto ta ko wi masal ladhi yaqra'u al qur'an wa huwa hafizun la ma asfarat al kiram yero jango qur'an te ko daddo hen masal mako yim de se ko malaika bur teddu ko non ka yewu masul ladhi yaqra wa huwa yata'ahaduhu wa huwa alayhi shadid falahu ajran wa jango dum non ma tampa jangnde sababu wonde diggan sababu wonde wona kunyido kono mo tinni wa paaro jango dum alla rokam baraji di baraji ko janga ko e ko sambaka ko dege non gura alfo ta ko jangi ala wawi dum a joyi masal bur to de masal bay a ko haani de jidi surtout non la fili wol qur kani allah wa dalem de en do dum wala digin dum kono dastal ma balli ma non nafa ngon ta ko jangul den do way ko yesta ta ata wofi wa yata ahaduhu kam mo mo ngon dango agam fo do wala ma tonni fo la wadi hen ana dañi bor won jango qur'an Qur'an kadi nandata ɓural gongal hen aɗa yiyanno neɗɗo ɓurɗo andude Qur'an o ñaago neɗɗo mo ɓuri Qur'an yo jangu omo heɗo ɗum fo kadi ko tindinta hen hay anduɓe ɓe waaɓe ɗum ɓe en mbawi wiide yo goɗɗo jangga ɗum kañum hoore men heɗo sabu sa jangga antano hoorema saha so goɗɗo ne jangganma dakamme dañata hen wele ma dañata hen faamu dañata heno ene ɓura ni sa jangguiñan hoorema jagno Qur'an jangude ne moƴƴi heeɗade ɗum kadi ne moƴƴi so jiyani sallallahu alayhi wa sallam hadis Abdul Malik ani sallah tawi Ubay inna allaha amarani an aqra alayk ore anni oyi Ubay o Allah yemirim famille yom jangé ma qur'an wa lam yakun alladhina kafaru allah yubay weltal wa wasammani hal indam allah hal indam in sala sa yumna ha re allah hal indam allah hal indam wa yakunu joni o ma rasulun janga kanko yubay o ma hedo e hono rasul sallallahu alaihi wasallam kadi wi kadi Ubay kadi yo jangam en kay dum no arno ko fisti Qur'an fof dañi la hen fodo moji ala wawi titi jangon wi la may braaji mu en kee ala wawi ni ala wawi ka sa tan bi jangon bi en do yo jangan ne wala hore ma pa banne mo akere hedal fofo jangde je ndike non ande ngantu ala tele ngoji tele fangaaji ngoji bi jojo ngoji jangu ko mawda ko heda ko katan da ko wi nan da sai hoore ma ko fodo ma wala ko sihna wala ko almuduma yo jangay ande dum ni
kon jangal jangal ma ndek non tin de qur'an fi jangolum de e hettadum de e hurdum de ma nangala ko faami ni e wayandum de benduma heccire hen fi rasul sallallahu benduma ko heccire hen de ubay jangalum ni fa ka fi zajina ayati dahalu o ino yetti ni rasul sallallahu alaihi wasallam o yi fa gise makko en tim tagon ma fetti ko huunde mawunde ne fe qur'an sen jange bernde ma le dillata wala re jange qur'an bernde ma le jangata dillata fit a yani buri gonde ko hande alay bo wajira qulubu so ban hale bernde ma han ko huldi baccu la horna tina hongo hale hedo wala sulaha ni ayatu zadatu imanan aye le fe jangama yesma fel faydama imana balahun walahun wa ala rabbihim yatawakkalu sen bakki ko djum iman tawhid ne rafti ko ni woni jangne qur'an ko ni woni bo qur'an to bangi jangudum to bangi hettadum to bangi hurde nyaawoje mudum to bangi yamirdu yogo de jangema to bangi a jangude e goddo ono kala fiya ma bala wadde jangudu nanga qur'an en kali to hore yundan to ko qur'an woni ala janga ala be do gandal ala be yurdum allah kayim tan mi hu hayta waddan en julde ala julde na hutti di funnaani awande laban ma ala janga ko nanga ra ko bindan ta ko baraji en andi ko wi ko haf fodju en baraji o wiyan alif lam mim alif haf wallahu haf wa kalmi harf ala gol hen foko haf kono gol fowal haf hen gol dingen bari sa dona sa jangi ay wala jangi sumo wala jangi ahzab fo di bari ni raya dum on yalla wala ni me qur'an jango qur'an yid qur'an yo ko faade bura qur'an heewi no feewi al beno famde heedi bura ko faade qur'an sa jeewi di qur'an e defte galinoode mato bural qur'an hunde mawnde e nder ɗiɗo defte defte jippinoɓe annabaɓe adunoɓe saido alami wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq o jippinande sallallahu alayhi wa sallam ndeɗo deftere oɗo qur'an e gonga musaddigan lima bayna yadayhi ay deftere qur'an nde ene gongi defte galinoɗe jippinoɗe e annabaɓe e sifano jipporɗoni wona kay tan ko ɓeydi hen ko لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه كان يفوف دو دس دي بوب هو غوا وندو مودو تو بانغي بوا تو بانغي ياوا تو بانغي فوف غوا وندو مهيمن عليه ساجي اي بونو دو الله حالو يو ما كان هذا القران ان يفترى من دون الله وناني هانان سي وان فاكدي او دو قران كو ففي دا غاغال كو غوني غون امودي فال الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب كاين دفتر من قالن ادني نوندو غون دي دفتر غادي نوالي نون كادي كون نون كادي غون لي كوي حرفو جو لا ريب في شك الله ان رب العالمين ام لي فر الله ساوت ما اي بود ما يليا ما كان حديثا يفترى قران وانا حارث في ناس ولكن تصديق الذي بين يديه عليك غون دي تابوزين دي ko woni ɗo eko adino eko awede fof wa tafsira kulle chey alay ma farona fika min chey allah jijjidana haydara famide kala fonno waɗede fonno haalede fonno gollede ko fude gollede allah haani hen te o hudan wa rahmatan liqaumin yuminun en deftane ko hudan sa yeewi ten to kalan ɗen indeji walla sifaji deftane en kaalina ɗumen toon musa wurtima ko ulama hadis e ɗiɗo ko wiya muhayminan ey fiddi ko deftane ko hoolaade e dow defte gadiɗi fof wa shahidan ala ma qablahu min alkutub deftere qur'an kadi jeɓɓure muɗum ene ɓirri ene seedi ene moƴƴini defte gadiɗi muɗum ey no allah jippinornoɗi ni wona noon ko caggal nde yimɓe waɗɓe gadi naane hen juuɗe mumen gaddin ko ɗum kono wano adan ni wonane seedi ɗum ey
Quran, l'Écriture, Tawrat, l'Injil, le Zabour, le Deftir Fof. Quand on a mangé un chili, on m'a dit par Allah. Et il y a des noms, quoi, bien, Yahoud et Natin, il y a un goût, nous. Nous, Allah, j'ai pris dans l'ordre, Quran et Haridou. Ça a gagné, non, quoi, nous, quoi, di tonne bi o yi ne bi o ni hay defte ma bem nan hen ko do alladhi atina hu alkitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yuqra alayhim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ansemi na gongolde ngofon hadgi haaji ci ala tin tan golle me ndon ki jokki do dum kaane ko faade bure qur'an bure kaalaade de fof nanya ka faayida mudu wala andude bure mudu de ma kura ofo da ko baan yimir ma ko ta huwi halaka allaka adoftima ko allah haliko a waɗi no allah yiɗir yawaɗir ni kone ganduta ɓool ko ngada qur'an de kon sa waɗani ɗo ina wayno ayiyata fayide gonɗo heen o ayiyata ɓool gonɗo heen de kono ña fadude qur'an makkeɗa ɗeɗo ayo kala ko allah yima wa hada kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu ayi koni allah yima deftere allah wande barke ndemmeɗɗa ko yaade wonde wattaku kulon allah eyi sa wayi kone ni woni ko maleteɗa konde ganduta ɓool gonɗohe konde ganduta barke gonɗo hen de barke gonɗone heno ma kuna ɗum sawi o wi kanko allah ittabiu ma unzila ilaykum min rabbikum eyi nde wiya ko jippina ummade joni moɗon wala tattabiu min dunihi awliya wonde gaga deftere nde goɗɗum mbaɗa ɗum heeɗo ko ɗum wawi wonde fof mbiɗa ko seernoyo mbiɗa ko goɗɗum innira ɗum fof kala ko mbawaɗa wadde goɗɗum kene luuno deftere allah nde faam gonɗa koye perte faam kadi an ko jangunoɗa ɓoral ɓoralgol a naftoraki ɗum sabu allah wima walladina yumassikuna bilkitab ɓen jeggittoɓe deftere allah nde jeggete deftere allah nde wa aqamu ssalata ɓe ñimni julde inna la nudiu ajra al muslihin allah yeeɓo ha ko jobdi ɓen moƴƴinoɗ jangudu qur'an huuri qur'an huutiri qur'an jangini qur'an ko andi fayida gonɗo ɓo nako waɗa fadlu gonɗo e qur'an ko on woni jaaroyiɓe moƴƴuɓe moƴƴinoɓe eyi sen yeehe annabi sallallahu alayhi wa sallam o wasiya on wa yakhudu bi kitabillahi wa tamassaku bihi jaggue deftere allah nde jaggue deftere allah nde jagguiɗin hen hatiɓe eyyi ɗum noon firti ko haala e fayida gonɗi hen ko foof ko haala allah ko haala e moƴƴere wonde hen nde mbaɗo ɓuɗal ko dañata ko ko haala e ko ɗanni ɗum ɗo foof ɓana kadi jippi ko yarasul sallallahu alayhi wa sallam rasul yettini ɗon leñol ngol foof eyyi anne mbaɗni mawnude no anne wadire waadire no annabi waadi annabaɓe heddiɓe ni ko noon kadi deftere makko nde ɓuural deftere makko nde koko noon waadirte e defte keddiɗe ɗe ɗum noon firti ɓuural qur'an haaldu ha kono ɓuura tiidde tan ko huutorade qur'an o huutora qur'an o kebbina ko janggata kebbina ko paamata famdikkinade qur'an ko haalata ko kebbina wuurde ɗum guura ɗum sa wayi honni ɗum woni mbawata dañe ɓuuri kaalade gonde e nder qur'an nde ɗum woni tan hifduhu wa tilawatuhu erɗa rende ɗum sa ɗum si rende tan ɓeɗa jangguɗum ha moƴƴa wa tilawatuhu dursirɗa ɗum walla jiima hen nafuɗa ɗum wal qiyamu bihi ana alleyli wa nahar eyi ummoɗa naftorɗa qur'an o so jamma e ñalawma fof miisiɗa aayeji ɗe ko haalata ko
yewa ko Allah haali hen da dagi hen yewa hen Allah haali hen harmin hen oftoda jemiroje Allah gonde hen de pop e wala ambe wala dum mi wofa ko dum e sawi honni naftoro laru yewa da gisu gonde hen di ana bare haalabe hembe hikma gonde hen di e sawi honni ko awon naftori da Qur'an ko awon sel gandu de bure Qur'an ko aka won gandu ko Qur'an nafa wala naftori mo kan jangina dum yimi wabbe fe nafa den kar sen nafa sen bay honi ko nen taame sen Qur'an kon no way e do jangi Qur'an bi rul jimiru dami mo e do jangi Qur'an wayni rasul sallallahu alaihi wasallam sawu yurma yurma wande hende abi ma sa jangi Qur'an ayatul watan baraju kala kafata e da moji fuude ya fa do wul Qur'an dañal de gede fof bor ngal won ne fof ko goor do Qur'an mo wulani Qur'an okay e da nafta ta fa amma no goor do Qur'an o jangi dum ha way huña dum o jangi dum ha jangu dum ha moji dum o mo dursu dum wala nafta dum umma jamamu o mo julde hen o mo do si de nangal jamiroje gonde hen mo wodi ki denna ngal kale gonde hen ko do yi wuri Qur'an e fayda ji Qur'an be sikke en ilham tongu de hankali yewtara de ko fati wuri Qur'an en ki wa haali de fof yoni tan ko Allah haal do yami on haal do ala sallallahu alaihi wasallam ويقول لك انت مثل الانس والجن انا فضاويه حاسا يمي بأي جن نجدين دندي ألا أن يأتوا بمثل هذا القرآن حبين ندر هنا أودوا القرآن لا يأتون بمثله من بعض أدركنا للقرآن ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا هيك كم فوج من بأي جن نجدين يأتون فوص نندي ولندري بعض أدري هاي آية قهر كنا لآية قهر على فحارين ko faati Qur'an ndekenon sembi to buural Qur'an ko hala hen to bangi jango Qur'an tan ay yumen jippore makko e tawde maktaba makko sa yi to bangi kadi jangude Qur'an sen be jangi Qur'an sen woni der julu majje wonde hala de hende sa yi jom Qur'an kadi ko rokkete kadi ko tefnoto ñene ñene dog ko tefnoto bandu ben eywa sa yi to nga ay Qur'an ko ka rab innal ladina tu kitaballahi wa aqamus salah ben jengo be defal Allah bi ñi na julde wa anfaqu mimma razaqnahum ben rokka men nafaqa ko anna azru sirran wa adaniyata hal ay wa hal ben nafaqa ko suudi yam feñi ko bude baade hono ni ngen neɗɗo wawa haaldude ɓuure Qur'an Qur'an tan hoore muɗum Qur'an tan no wattata neɗɗo baawɗo Qur'an no wayata ni janngo Qur'an martaba mo jogi o ɗiɗo martabuji yimɓe mbawa hen haalde o faati Qur'an kono jehen gatta ko mbiɗen fof tonngalene deftere Allah de tonngalene sunna rasul sallallahu alayhi wa sallam konen mbawa hen famde Qur'an o ko le famaten naftoralen ɓuure gonde Qur'an de eyi ɗum tan ne mbiya ala jabalen gulleji meɗen dennagal ko golla nduwa lew so juuɗo mum so korka mum so sadaka mum so jokkere ndamuno fof ala jabalen gulleji meɗen ɗum noon jara wona goppaɗe hawde ko waktu sawo mi dañi contre sansede ɗum ronkihen jokkidirde assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.